kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma leydam pinen handawen jilo yodendi magu koyemen jilo yodendi magu koyemen to darne medane pinale gollal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw Piindi TV mone mon kala salminama inde mon e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dogguɗen tigui ha mbawɗen joore hande oɗo ñalawma ko noon tigui jettirden jinnaɓe men jetten kadi seramɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala en jottima ɗo yewtere men pinal hanki e hande pinal hanki e hande ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidianatou Sarr debbo mo hornolde Sara Niang ko on tigui wowi arde yewtide moɗon bandiraɓe hande noon kadi en bismima ɗo so tawi ganduɗa pinal hanki e hande bismima ngawlagu ko hani waɗi kono noon hande en dirtan ha less jehen jiiloɗen cukalel keccel laawa juuɗe ñamdole mawɓe kono noon hande duttoto ha Fouta Coumbal jehen ha toon to Sindia Bam kono noon kadi ɓundu kumbuyu men ne tawe hen en gaddi debbo gawlo en gaddi ɓiɗɗo en gaddi miraɗo woni Coura Mbaye Coura Mbaye min calmini min jurimama min mbima bisimilla ma ɗo e Piindi TV kono noon kadi mi wiyan bisimilla maynuma Mbaye noon kadi Aissata Mbaye ko noon tigui Ablaye bisimilla ma ɗo e Piindi TV Coura bisimilla calmin bandiraɓe Oblio la la Oblio jama Sénégalais Oblio la Oblio jama Sénégalais Oblio jama ko ne ni jenga Oblio jama
nyala ayo Piindi TV ayo yeri maya oh maya ni tebe bachani faga mayo ndeysaan baba oblio jaman Sénégalais ndeysaan oblio ayo lay sambu ayo lay sambu ayo gawlo bewdo ori jare sesa ori jare sesa ayo foda bewdo miruti do bundu kumba dawoto lamdo debbo ayo yaya sinon omo kadi jawma omo sebabu ayo lamdo bundu ko noon tigi Koura machallah haalooɓe pular mbi ɓe mbi so ɓinguel ñiiwa jibinama wiyete ko yo Allah wurnu kono ene anda tigi ma mawnu machallah Kouro min beltima no feewi kono noon salmin bandiraɓe hade ɓe artude ɓuɗɗude yewtere he assalamu alaikum bandamen assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam salminima juurima onon ko jeenaba tuuno buubu awdi faari mo jaaja tawalam kan mbiya jeenaba mo kinne samba dumo jaare ɓurɗo andirede Koura gawɗo debbo e Sinthiou Bamɓe ha toon to Bundu Kumba toon to Gidiri Gaar ndeysan mi salminima no feewi kala to jinnaɗo woni e to woniri kadi mi ñaaguimo duwaw feewi e sernaɓe meɗen ɓe juuri ɓen kadi no feewi tigi tigi Koura gawɗo Koura kodde mate kotta immude bam eyyi min komi kodde de hande wadde artidoro namdom gulde jawma ma gara ma kono en mbawa ɓennude tawnen eɗen gandi gonɗen koye eɗen gandi ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba toon to Madina Gounass tigui haaɓe gone jonde daha eɗen ñaguanoɓe Allah moƴƴere duuɓiji baɗotoɗi toon de yo Allah jaabo ɓe puɗɗirima bisimillahi rahmani rahim kono kadi yo Allah hokkuɓe wortadade alhamdulillahi rabbil alamin accan en ɗon ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba juurno balɗe moƴƴine battane eɗen gandi ganduɗa ko ɓaralgal men kadi ko wasili men kadi ganduɗa eɗen mbiya tan yo Allah nawru daha o yeeso ɗum noon en beltanima ko wona ɗum kadi bandiraɓe gonɗon koye lewru 8 mars oɗon kandi so wiyama lewru 8 mars ha lewru ndu ɗon fuɗɗino handu joftata ɗo ñande foof ko 8 mars nde wonnoon ko ñalawma mo ganduɗa mo rewɓe teddina kono min to Janatu Sarr mbimi ko rewɓe ene kaani teddinede kala ñalawma malla kala heure malla kala seconde malla kala minute nde wonnoon eɗen gandi koko rewɓe ko wona sara e aduna so tawi wonano rewɓe aduna o ma tehmo ɗum noon mi arta e ma tan kodde bewɗo machallah hande noon noto ma ko Sinthiou Bamɓe par ce que Sinthiou Bamɓe woddani horndolta ganduɗa bamma wiyete ganduɗa ko tumunno noon so wiyama tumunno gawlo tan yimɓe foof ne gandi ko gawlo jontaɗo kadi machallah ko gawlo kalasal gawlo bawɗo jarani so tawi a woni biko so tawi a yimi wiyetake a wujji min jiiɗi garanamin seeɗa tan holkoyɗe ma e musique gawla holkoyɗe ma hen holno jiɗɗa natirde hen par ce que hande a ari tigui a tawi yela a tawi ganduɗa ko heewi a tawi kumballi a tawi ñañoji kono musique hande e moderne nde wonnoon waylo waylo no joli hol an hande hol jaɓɓal ngal jagguɗa e faade e musique jaɓɓal ngal noon min o musique ko fina tawa ko heɓ muyno ko ɗum taw e fintan yimɓe kadi mbiɗa waɗi programme uji kewɗi hande no wonmi ɗo hande diwana men to kala mo nadani Koura gawlo sikara ko waɗani batti ndeysan kala kewnude hande ko Koura gawlo tan nanda mo nadani kam fof wiɗa ko waɗani programme muɗum ɓundu ha Fouta foof kadi gommina kadi mi waɗi émission ngaji kewɗi inchallah min nane préparation single uji min nane hen foof mi ñaguimo duwaw tan inchallah rabbi ene fuɗɗode ka
tigi hande machallah mbiɗa mon waɗa programme fof koma nodduma gara notoɗa ko wayno indeli men ko wayno dewle men mais beele aɗa jogui jaɓɓal gongal ganduɗa e waylo musique ngawla ko malla an ko jiɗɗa tan koye hettude e banggue o mo kalɗa ɗo banggue ngawla nguuta e yawde hen seeɗa seeɗa tan ha yettuɗo mais mi nani hen ko heewi moom mi yogan ko heewi mais ko jiɗɗa fof ko seeɗa seeɗa tan ha nder mais ñini ɗo gommi ɗo mbiɗa fuɗɗi tawe aɗa fuɗɗi taw onon ganduɗa Allah walli on on gari kon sukaɓe on tawi ganduɗa musique ngawla ko ene sensi jaɓɓal ngal musique ngawla ko sensi ngal ɗum ko sensi mon onon hawruɓe hen ɓe par ce que ɗo ɗo joɗɗa ɗo mbiɗa sikki awluɓe hewɓe joɗi ɗo wawi yumma en mawne en fof ko joɗimo ɗo ɓe musique o ɓe mbayli ɗum kono haɓe donki yarno ɓe donki wonno noɓe jiiɗi yarane presque ene wayno yarani noon joni an hol ganduɗa hol miijo ngo joguɗa hen e waylude musique o naneɗa hande ɗo pourquoi pas ɗo ayde samben ɗo Coumba Gawlo Séguén ganduɗa ko awluɓe kono ganduɗa ɗo daari hande ɗo daari koye musique international mo ganduɗa tubak ne wawi heɗade ɗum welto portugais ne wawi heɗade ɗum welto ivoirien foof ne wawi heɗade ɗum tan ko musique international so tawi wona musique tan mo ganduɗa kaɗo men enen pulaar holko kalɗa ɗum ɗo min moom traditionnel no yoni kam min traditionnel tan kala to mbawmi yaade ko on tan nawmi ayida musique international mawɓe mbiɗa yiiɗi mais traditionnel mo paramo caggal ala a wiyake okkum mais a haydara ala ko ɓiɗɗa jillude hen ganduɗa kele ene heewi kay mais ma e garoy toon sallah jaaɓi ɓoyta joni jeeya surprise a kisko eyyi ko ɗum noon addi kam min mbimi ko miijoma hen ya haal an ko traditionnel tan jiɗɗa heddade a yiiɗa ganduɗa wadde musique moderne musique ma won par ce que ka cukalel ko kalammiɗo ho ka cukalel aɗa foti ganduɗa ƴewde ganduɗa les artistes international par ce que ko puɗɗa yimɓe ɗo ho machallah voix ma ne weeli aɗa jogui talent aɗa wawi ganduɗa hebde ko ɓe mbiyatmaɓe ɓe ko keeɓi ko aɗa wawi hebde par ce que ko neɗɗo joɗoto tan wiya min ganduɗa mi yi hande ganduɗa Viviane ɗo dari ɗo pourquoi mi wawa hebdemo non min taw min o ɗum wona ganduɗa min neɗɗo kala ko jiiɗa aɗa andi ɗum ɗo ene waɗema intéressant ene mawnilma vis ɗon haqqille ma aɗa wawi ɓurtu ɗon mais ha joni tan mbirumami ni ɗon nanguɗa kuro ɗum ɗon machallah ɗum ɗon artanimɓe morso goɗɗo njehen so woliyo
bobo daaretaake oɗon gandi ɓeɗe sukaɓe machallah nen jogui talent ɗum noon kadi ɓiɓe fulɓe wiyoɓe mbimi mbimami en kulani en payani nde won noon eɗen jogui ganduɗa coppi hande woni jaale janggo so tawi ganduɗa ɓeɗo sukaɓe joɗima ɗo ene jima ɗeɗo dande belɗe ene jima yela ndeke en kulani hande men nde wonnon no woodi tawaɓe kono kadi en kulani janggo meɗen nde ganduɗa awluɓe men ne jewten hana hannirta ni kuro men nani no ganduɗa a waddino Ousmane Gangue fijirde mum a gabbino toon podium holno ɗum wano kadi hakkude ma Ousmane Gangue ɗum ɗo e famɗi après mo ɗara o wimo yiiɗi gawle yimmo dal taw ko cukalel après ɓe gaddi kam mi yejjitini ono année mais toon mbeɗa famɗi après jimmi ɗo suuri o samba jimɓe 2008 2007 ɗum teskitaki année o mbeɗa famɗi nden taw ɓawam ne wuuri sah o yiɗe par ce que déjà ko baba mayi tan heeɓi 4 ans presque mi nani ñande hen ko goɗɗum nde ngabbuɗa e podium pour yimande Ousmane Gangue nde nani hen woni goɗɗum holno ɗum wano e ma ɓe meeɗa sikkude no podirmi ni âge o no podirmi ni ɓe meeɗa sikkude min mami yimi noon par ce que meeɗa yimɓe 111 jours mi yimi avant ɗum kono ɗum ɗum ɓooyi kadi wonno tan koye penco dani e mairie tan wonno eɓe cikka ɓe meeɗa sikkude mami ummito kadi jogo ngalan cuusal kadi yimde nder yimɓe hay min hoore meeɗa on cuusal par ce que ɓe yima mbeɗa woya ñande mo min Ousmane Gangue min jiidiri wimi mo woni mais mi teskitaki année o ha joni mais en tant que ɓiɗɗo gawlo ganduɗa tawɗo jimiri mbiɗa sikki hayso woyine famɗi hayso yimmine famɗi ɗum cikkami heɓata wattadema mais ñande hen ɓe mbi a dañi émotion par ce que aɗa woya kono hatta kadi a yimi kadi ha yimɓeɓe fof goto fof ɗo wonno ɓandu mum moƴƴi tigi Koura Aissata Mbaye machallah jamal noir salminima Aissata ko kalta hande gonɗon koye lewru mars ko kalta e rewɓe ganduɗa en tant que debbo kadi joguiɗo tien noir joɗɗo machallah ko mbaɗa haalde rewɓe ɓamta dande ɗum seeɗa eɗen goni rewɓe eɗen mbiye jokku golle eɗen pewno galleji pewnoto gure ɗe pewnoto kala ko wonno ko eɗen pewnata enen rewɓe tan eɗen mbiye jokku golle no feewi yo jaam yaaru yeeso eɗen goni foof mais onon rewɓe awluɓe ɓe no mbawirɗon museji ɗi holko secret moɗon onon rewɓe awluɓe mais banggue ganduɗa jonge sen duttimi wolof ko dufmi mbiyata ko on wallanta haalanta mine on sirlu seeɗa beele heddi mbiɗe mbawa tagade ɗum par ce que onon rewɓe o awluɓe oɗon mbaɗi cat cas wawi ko noon debbo foti waade e galle muɗum foti waade e galle muɗum so jiiɗaɗo min awluɓe min keeɓi temdere chance par ce que minen wormaɓe kilotade min mbeɗa fof min jaaha to min mbeɗa fof min mbayno par ce que minen koye teppere men emin guuri to min jahani min ñawata wormaɓe ɓen kokki min on liberté no feewi min ñaago Allah kadi yalla ɗum ko Allah maɓɓe amin
amin mi artay ma seeda tan parce que boyata gudden yewtere nde guddiren kadi morso jumuɗo mbeɗa andi kono mi wawa yaade tawmi en kaldani bindinmi haalde ko seeɗa ka cukalel aɗa jogui talent darma ni weeli machallah mbiɗa yiɗi jaaha to woɗɗi mino andi en kaldene téléphone mbimami est ce que mbiɗa yaltude signel mbiɗa ala mbima waɗi clip mbiɗa ala min noon mi hewani invité ɗon mais taw ka cukalel mi invité mbiɗa tiñal ɗon mbiɗa huuli mi ara plateau ɗon mbiya kam ardi hen jaltude signel et puis ko ɗum mbaɗen voilà est ce que machallah kono noon aɗa andi gawlaku ko gonga mais musique kadi ene waɗi français mino so tawi ganduɗa en jii sukaɓe awluɓe ne mbawi yimde ne jogui talent mais ɓe jaaha ha ɓoya tan musique mabɓe waɗa coupure musique oɗo waɗa coupure musique il faut mbaɗa concentré e musique ma ganduɗa gacca wonde par ce que musique so tawi a waɗani raro musique ma ene mankat mbaɗa raro mbaɗa concentré e musique ma beele an aɗa paari ganduɗa wasde wonde gawlo tan mo ganduɗa oɗo ko ñagotoɗo yangue ari o ñagoyima inde ari o ñagoyima beele aɗa foti aɗa jogoɗo wadde hoore ma ganduɗa neɗɗo tiɗɗo taw ko neɗɗo mbaɗo musique inchallah mbeɗe waɗi ɗum yeni am ɗo so Allah jaaɓi hono tijaɗe to saare hono fandiaye nene caggalam inchallah kadi mbeɗe ɗamini tabɗum kadi haaɓe guuro ɗo inchallah hono aliya gueyen hono bilɗo siré oumar o ganduɗa ko on puusi kam ha jettimi ɗo ok holko mbiyata e rewɓe e lewru mar sénégal en ɗum sana debbo ne tindino guila hande arani e ñaajiɓe tan yomin ɓeydu hande debbo woni yummo woni joom suudu woni mama woni goggo woni foof min ñagude Allah tan ko debbo kalko gandanɗa ene waɗanno ko moƴƴo yaaru yeeso debbo kam hande jogui hande aduna konngol ma sakkere ko jiɗɗa haalde mi namda hen ok baddama inimo ɗon ko noon tigui bandiraɓe sehlaɓe yewtere men pinal hanke hande en gardama ha ɗo eɗen wonde Koura Mbaye e Aissata Mbaye machallah Ablaye min beltinimama guitare o ne ari machallah ko dane nde ne weeli guitare o ni mi jaaɓo kadi machallah eɗen mbawi walde ɗo ha janggo mais noon ko Alpha Iddare wiyata ko weeli yonata eɗen mbiya noon bandiraɓe worɓeɓe tinnude e bandiraɓe rewɓe oɗon tinnino kono ɓeydo kadi tinnade so tawi ganduɗa min ñaagui min cuusi min dolni tan ko caggal mum min mbawi ɗum noon debbo ene famɗi sembe tinnude mbattono men ahmi haqqillaji kono noon kadi bandiraɓe worɓe ko nande soybu si en wonɓe lawol tan ɗo potte debbo foof piya kefta sahuji munen kefta téléphone ngaji munen gaade tinne son kawre amen e lawol tan kefto téléphone ngaji e sahuji mbason fiide min ɗum ɗon on beltanama kono noon mi salminan mawnam Kadja Sarr on ko debbo Bañ Samba gonɗo toon to Amérique kono kadi sehlam guiɗam ɓinguel nenam Kadja Rehan kono noon Kadja Samba si woni Kadja Rehan mi salminan ɗum kono mi salminan kadi ganduɗa Rama Kassé kono noon kadi mi salminan Maynuma Jaret Abdoulaye Seck debbo mo waali jantan kono noon kadi mi salmini Jarat ɗum wuli mudi so bandiraɓe kala onon kala on calminama kala mo jejjinmo inde mum ko ɗon tan puɗirimi ɗum noon bandiraɓe jagganno en to kaɓirɗe to ko caat waalo e jagganno en oga camara ganduɗa ko kadi ɗum noon mi wimo so seydi so Alsan so ɗum noon bandiraɓe ɗo e yesso haalirde ko sehel mon guiɗo fulɓe kala Tidianatou Sarr debbo mo hornolde Sarr ñang faliɓe ɓuri jeeri hedarague molarague hasi Allah yiyedeɓe bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ko hakkude ene ɓiɗɗo fulɓe kala keñenen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi ɗo e Piindi TV Koura jokku jeehat downo bomba Ah
kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma